Kuuɗe Lilaaɓe suura 14 aya 1 yaaki 12. Bulus e Barnaba nder gariiri Ikoniya. To, nde Bulus e Barnaba njotti Ikoniya, ɓe natti nder suudu do'aare non no ɓe mboowi waɗuki. Ɓe ngaajini haa ɗuɗɓe nder Yahudanko'en e goɗɗi leƴƴi koolii Yeesu. Ammaa Yahudanko'en ganyuɓe kooloo Yeesu ummini ɓerɗe yimɓe naa Yahudanko'en ngam ɓe nganya tokkuɓe Yeesu. Fuu e non Bulus e Barnaba neeɓi ton e ɓe ngaajina e ɓernde go'o dow Joomiraawo kolluɗo ko ɓe ngaajinta ɗum goonga, nde o hokki ɓe bawɗe waɗuki alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe. Ammaa yimɓe Ikoniya cendii ɗiɗi, woɓɓe tokki Yahudanko'en, woɓɓe bo tokki lilaaɓe ɓen. Sey yimɓe naa Yahudanko'en e Yahudanko'en e ardiiɓe maɓɓe fuu ɓe kawti honduko, ɓe ummanoo lilaaɓe, ɓe kuborooɓe e kaaƴe haa ɓe mbara ɓe. Nde lilaaɓe ɓen nani non, sey ɓe ndoggi yaaki gariiri Listira e gariiri Darbe nder leydi Likoniya e ladde gariije ɗen. Ton ɓe ngaajini habaru belɗum. Gaɗa Bulus e Barnaba ndiiwaama ko tarfaama daga gariiri Antakiya gondi nder leydi Bisidiya, sey ɓe njahi gariiri Ikoniya. Nder aayaaje ɗe njanguɗen ɗo'o, aaya 1 wi'i, to, nde Bulus e Barnaba njotti Ikoniya, ɓe natti nder suudu do'aare non no ɓe mboowi waɗuki. Ɓe ngaajini haa ɗuɗɓe nder Yahudanko'en e goɗɗi leƴƴi koolii Yeesu. En nani nde ɓe ngari gariiri Ikoniya, sey ɓe natti nder suudu do'aare, ɓe ngaajini habaru belɗum non no ɓe mboowi waɗuki haa Yahudanko'en ɗuɗɓe e leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en koolii Annabi Iisaa. Aaya 2 yaaki 3 wi'i, ammaa Yahudanko'en ganyuɓe kooloo Yeesu ummini ɓerɗe yimɓe naa Yahudanko'en ngam ɓe nganya tokkuɓe Yeesu. Fuu e non Bulus e Barnaba neeɓi ton e ɓe ngaajina e ɓernde go'o dow Joomiraawo kolluɗo ko ɓe ngaajinta ɗum goonga, nde o hokki ɓe bawɗe waɗuki alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe. En nani Yahudanko'en ganyuɓe kooloo Annabi Iisaa ummini hakkillo yimɓe ɓe naa Yahudanko'en ngam ɓe nganya tokkuɓe Annabi Iisaa. Fuu e non Bulus en neeɓi ɗon e ngaajina habaru belɗum. Allah Joomiraawo bo e tabbitina ko ɓe ngaajinta ɗum goonga e laawol hokkuki ɓe bawɗe waɗuki alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe haa yimɓe ɗuɗɓe koolii Annabi Iisaa. Aaya 4 wi'i, ammaa yimɓe Ikoniya cendii ɗiɗi, woɓɓe tokki Yahudanko'en, woɓɓe bo tokki lilaaɓe ɓen. En nani yimɓe gariiri Ikoniya cendii geɓe ɗiɗi, woɓɓe tokki Yahudanko'en ganyuɓe kooloo Annabi Iisaa, kooliiɓe Annabi Iisaa bo tokki lilaaɓe ɓen. Aaya 5 wi'i, sey yimɓe naa Yahudanko'en e Yahudanko'en e ardiiɓe maɓɓe fuu ɓe kawti honduko, ɓe ummanoo lilaaɓe, ɓe kuborooɓe e kaaƴe haa ɓe mbara ɓe. Lallay ɗum e holla en ɓe nganyiiɓe nganyaandi kallundi nde haa e ɓe ngiɗi ɓe mbara ɓe. Ɓe e yimɓe kawtii ko e mu'en ngam ɓe mbara Bulus e Barnaba naa ngam goɗɗum fii kalluɗum ɗum ɓe ngaɗi, ammaa ngam e ɓe ngaajina habaru Annabi Iisaa. Bandiraawo am, ɗum waɗoto ammaa yimɓe e nganyuma, ɗum waɗoto yimɓe e kuɗuma, ɗum waɗoto yimɓe e nefuma, naa ngam goɗɗum, ammaa ngam a kooliiɗo Annabi Iisaa. Taa wannu, Annabi Iisaa wi'i, bo non no ɗum wanyirimo, non maa ɗum wanyirta tokkuɓe mo. Ammaa o wi'en, sey munyen nder torraaji meɗen, nyalnde darngal en keɓay mbarjaari meɗen ɗundi diga to Allah. Ngam non taa wannu, to yimɓe e kuɗuma, to yimɓe e nefuma e holluma nganyaandi, ngam a tokkuɗo Annabi Iisaa. Ammaa joga imaanu maaɗa e ɓernde go'o haara irde, a heɓay nattuki wuro Allah waato aljanna. Aaya 1 yaaki 2. Nde lilaaɓe ɓen nani non, sey ɓe ndoggi yaaki gariiri Listira e gariiri Darbe nder leydi Likoniya e ladde gariije ɗen. Ton ɓe ngaajini habaru belɗum. En nani nde Bulus e Barnaba nani habaru ko yimɓe ɓe ngiɗi waɗanki ɓe, sey ɓe ndoggi yaaki gariiri Listira e gariiri Darbe nder leydi Likoniya e garihoñ piliikoye leydi ndin. Ton ɓe ngaɗi ka waajinki habaru Annabi Iisaa. En nani ɗo'o, ko nde ɗum torra Bulus e Barnaba, ko nde ɗum holla ɓe nganyaandi,
haa ma e ɗum ɗaɓɓita warkiɓe ngam imanu maɓɓe dow annabi Isa e waajinki habaru belɗum. Fuu e non ɓe nyamri yeeso e kuugal ngal Allah Joomiraawo umriɓe ɓe kuwa. Ngam non enen tokkuɓe annabi Isa hande sey ekkitoɗen iri munyal maɓɓe. To en alu torra ko nganyandi haɗa en waɗuki ko Allah yiɗi, ko haɗa en tokkaki annabi Isa. Emi do'o Allah Joomiraawo sembiɗina imanu meɗen, walla en jogoɗen imanu meɗen harre irde bo nonno annabi Isa umri en. Amin.